Patron. Client, client debbo. Ça va? Client ari. Abu to woni? Abu woni? Abu création. Patron mum to woni? Abu création mi tan. Mi rijji mo ɓooyi. Nane? Mi rijji mo, mi rijji mo. Patron ni? Oh, kane ga min ala tan. Abu woni? Abu mi rijji mom. An yo sana Abu rijji ma an wayri Abu a. Mo ndar ma gi dow ma ha les ma an, est-ce que wayri mi Abu? Abu ko min écrit mi ñootol. Ko ñootol on ngannduɗaa walla? Non, ñootol. Eya ko ñootmi ko, eya ko ñootmi ko yo. Eyi. Ɗum ɗo kam. Waaw. An ñootol ɗo? Eyi. Machallah, machallah. Min ɗa? Salam yeyma ɗum, parce que joomum wala haalis quoi. Ii, jeeya kam no siri mi yaltu mi ɓonno tan. Joom faddo kam e laawol.